KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma jam Allah wale mon bandirabe musibbe tedduɓe heeɓi en koɓe ayo Pindi TV tawtaɓe nder johli dunde baba adama amin téléspectateur en gatti humnude oɗon aadi mo Pindi TV fibodire nde fulɓe addan ɗon ko sifa kele gadan jayde leydi Sénégal ɗum ko suba kala tuggude altine ha aljuma hande ngari e dernière numéro de la semaine holko ɗiɗon jaydeji piniri holko ɓuuri tentude majji ala haali oɗon sene lekko kono kay téléfaji kesse ko yowiteɗam ɗon kuɓɓam leydi Sénégal ene wayno nguɗon gomu Sénégal gardiɗe mum natal mabɓe ne ɓuuri tigui yajje nder ɗiɗon jayde holko be pammini hol sababuji fof ne tawi nder ndiɗon jayndeji jehen joni garten goditiren jayde Le Soleil ko non tigi ko kayre no mbiɗen ni jayde Le Soleil national ngedirndeɓe gatti tigi ko yiya ɗum ko fammini nguɗon gomu Sénélec hol sababuji kono kay holko duñiɓe henɓe mbi ko capanɗe jeegom e goho e oɗon clientèle ganda kay domestique ko kañumen tigi ganda ko jadan hen walla mbiyen kañumen jeeka hen e ɓeydanteɓe oɗon ganda tigi dam noon kuɓammaɓe kolti ɓen mbaɗa ko concerné oɗon osa e wayno subvention mo laamu ngu fonno wadde ganda kay ma jokku e oɗon affective fa des tranches des communes consommateurs yadde natal makko ko Papa Demba Biteye on gardiɗo Sénélec leydi Sénégal gaddu en jayde Les Échos ɓe gatti makko Papa Demba Biteye ɓe mbi ko monte au front e famille tigui oɗon rééquilibrage e oɗon nécessité ɓe mbi ko 1.159.146 millions pawɗi temedere e capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere pawɗi temedere e capannayyi e jeegom kañumen de mbaɗaka concerné walla mbiyen kañumen tigui tintaɓe de golla ganda ko on électricité 39 jours balɗe capanɗe e tati e jeenayyi coupure e nder hitande 2011 Sénélec ganda kay ɓenni e ñalawma goto mo ganduɗa tigi coupure de courant teskaka e 2022 wadde mbiyen ko hunde nde ganduɗa teskama tigui ƴellitima kono kay waɗi avancement no hannirta ni saabu 2011 coupure aji kewi e reedu Sénégal kono jodde coupure aji hay so tawi ne teske wona hunde no fewiya gaddu yen ndeɗon jayde Les Échos ha joni ɓe garti oɗon tragédie baɗɗo to Rufisque ɓe mbi ko gorko goto walla mbiyen e ɓeɗon awoɓe ko malde walla ganduɗa tigui ko yoloyru ene wayno tragédie o ko toon tigui waɗi saabu kiɗon goski yitama kiɗon goski majjuno ko ñande 7 lewru janvier ki yitama kono kayya ko heewi waylima e oɗon ganduɗa tigui gorko joliɗo gueso ngo ganduɗa tigui waylima no hannirta ni kono kay autopsie wa waɗede kiɗon goski ha joni noon haɓe jokki loskude holko ganduɗa tigui woni mbundi mayde oɗon no gorkajo Vox Populi ɓe garti tigui koye ɗeɗon pellitede laamuɗe ƴetti ganduɗa kay alhaaliya jaaha garta leydi men on sécurité routière ɓe garti tigui ɗeɗon pelliti jeeɗiɗi ɗe ganduɗa naati e ñalawma hannde o ɓe mbi ko l'état impose les premières mesures transport interurbain hakkude ganduɗa tigui ɗiɗon diwnuji 23h 5h du matin 5h du matin 23h so diwi tigui ɗiɗo waktuji ala to jomum wawi yaade so tawi jahannoɗo tigui ene wayno yottawe ɗiɗon gare routière 5h du matin beele de yaaha kona ɗum ko ene wayno passage ji walla mbiyenna point ji ɗi ɗo ganduɗa tigui wona to jomum wela fof gare routière mawɗo nan ɗon kono de nana kadi e ganduɗa kay toɓe garannoɗo kono kay wona to jomum wela kala gara ɗiɗon bus uji ɓe kolliti tigui ko 23h 5h du matin 5h du matin 23h ɗo jomum wawi tawede foof ganduɗa tigui ko ɗon woni ɗo haɗata auto ji charge oji kene ɓuura 3,5 tonnes mbaɗete bloqué hakkude 6h
et 10h du matin 16h ha 20h ɗon aɓe mbawi tigui dogde kono de ko heddi o ko fofo kamɓe maɓe mbaɗe bloqué wiide ɓeɗon jayni en koɓe vox populi kono e nder nde ɗon jayne ene soyni natal makko kanko oɗon Momar Souran o witta kanko ardi nguɗon gomu coordinateur du collectif des professionnels des transports routiers du Sénégal kamɓe maɓe ƴettu pellite maɓɓe kamɓe maɓe ƴetti pellite maɓɓe ngam wadde riposte et de pellite ganda ko lamu ngu ƴetti ganda kay qu'ils reviennent de meilleurs sentiments, ils ont tout compris sauf l'essentiel wi non ko Momar Souran faade tigui nguɗon laamu leydi Sénégal wadde mbiyen kanko wona goto transporteur ɓe yaduɓe tigui ɗeɗon kuuli cilnaɗe gam kay dandude e yogay transporteur ne yogay tigui yaaha gara pittali kewɗi ganda ko wasde pittali e ɗiɗon taliji ko hunde tigui nde laamu ngu yiiɗi hankkadi ne yo darto yoni ça suffit ya quotidien le quotidien de Madiambal Diagne rescapé de 6 kilos ene wayno ɓen ɓe ganda ko hebnoɓe fartange dadde ɗiɗon accident 86 blessés kamɓe kala ɓe jalti nduɗon no safrirdu ndu ganda tigi Kaffrine goto noon heddi réanimation interdiction transport hakkude jamma oɗon hakkude 5h du matin 23h oɗon ganduɗon dawal walla mbiyenna koye ndeɗon yolde tan mbawɗa dogde kono kay so di 23h jomum wawa dogde holko dogata ɗon ɗum ko namdal caggal kan jeyne koɓe le quotidien juurima kono kay dunima ɓesgu sénégalais sankare oɗon gorko mo ganda tigi ko sunu groupe ko ganda kala banque sunna ko goy makko de yowitno ene wayno gorko mawɗo oɗon tigui paate jon ruttime e joomum e ñalawmanko ko duwaw tigui faade winder nde faade tigui ɓesgu makko kanko paate jonna gadden jeyde besville jour ɓe gatti ko oɗon pression mo laamu ngu waɗi faade tigui transporteur ɓe walla mbiyen mo transporteur ɓe mbaɗi faade nguɗon laamu ene wayno hollama tan ko hunde ko jogori ƴellitade saabu tigui wonɓe ganduɗa piɓani jaadude hen kono kay kolliti jadata hen 80% pour une hausse ene wayno noon ɗum ko Mbaye Amar président mo aftu kanko tigui ganda ko suuti ɗiɗon no kongewi ko capanɗe jeetati e kala temedere jeeɗa kañumen tigui en jaare oɗon hausse e ko yowti noon ɗiɗon karuji rapide jaga jaayi e ko way noon beele laamu ngu ma ummono ɗiɗon autoji ko leelata gadden jeyde las natal makko Papa Demba Bitèye kono kay ɓurte nattude koye ngal ɗon natal on bus carjuɗo ha heewi emprunti caggal ina langui ngal natal woni ɓe gardini interdiction transport interurbain hakkude 23h 5h du matin auto wawa dogde walla mbiyen transport public wawa dogde no yiɗirni noon tigui woni noɓe mbi kamɓe ɓeɗon jeyne koɓe las garten mbaɗi kubtidinde ɗeɗon kuule ɗe laamu ngu silnia guddi ten jayde Walf Quotidien natal makko kanko le tailleur de la constitution Ismaïla Madior Fall ala haali ndeɗen yewtere 3e candidature président Macky Sall ene wayno noon hol jaabiɗo Ismaïla Madior Fall o wiyete ko Kader Boye ene wayno ganduɗa o wi retire les ceux de Ismaïla Madior Fall ce ministre représente un danger pour les institutions Kader Boye wi ko Ismaïla Madior Fall ko danger wi Ismaïla Madior Fall c'est très dangereux pour institution ngaji woni constitution e ko way noon ciile kuuli men e ko way noon ko noon tigi woni ɗo juubi kanko Kader Boye kono ɗum ko jeyde l'observateur arti ko yiya oɗon drogue jaggaɗo to kidire ɓe mbi ko 300 kilogramme cocaïne ganda ko ndin condiraniri talla ɗaynori ko kañum tigui jagga tonna taw kay entrepôt ko 12 millions ɓe luwiri ɗum sénégalais tigui ene jeeya won organisation criminelle malienne taw kay ko malinaɓe jeeyi tigui ganda ko on entrepôt walla mbiyen jeeyi tigui oɗon drogue ko 300 kilogramme de cocaïne wadde mbiyen ko milliard uji kewɗi ene wayno on cartel pawaɗo hen junggo jaganomo 2019 to port mo Dakar ko yowti tigui ganda ko yeygollaɗe eɗon ɗaynoje libération sowona scandale ko révélation ɓe garti tigui koye wadde révélé oɗon micmac walla mbiyen juuɗe jacca gueɗe ndewnak lawol maadi e oɗon corniche ouest ɓe mbi ko immeuble aji ganda ko pattam lameji immeuble aji mawɗi tooɗi nanɗon maahe ene wayno ganda tigui woni sababu noon nguɗon gomu descos arde ɗiɗon nokkuji andude tigui holno yarata kono te ene wayno ɓe dartinino ɗeɗon golle saabu tigui wasde laaɓede kono kaye wasde ɗeɗon gueɗe wasdeɓe lerde kamɓe tigui nguɗon gomu descos le réveil journal ari koye natal makko kanko oɗon jeynenke ɓe mbi ko yiya ko kala ene wayno wonnode koye windude kanko Cheikh Yérim Seck ouvrage mo ganduɗa ko deftere o windi deftere faade tigui jugonka walla mbiyen jogugol président Macky Sall ndiɗo leydi men Sénégal la gestion nébuleuse du clan Macky ene wayno ganduɗa tigui koye ɗum noon o arti kanko oɗon Cheikh Yérim Seck l'auteur du livre ene wayno o arti ene mbaɗi kubtidinde e ñingde walla mbiyen beele ko ñantude walla beele ko yonnude kanko de e eno jaydi en koɓe le réveil journal kaliri kanko on gorko Cheikh Yérim Seck o manani
jayde enquête article gatugol oɗon premier ministre et gestion des crises ɓe mbi ko 12 travaux d'Amadou Ba ganda tigi ha joni Amadou Ba ganda ti oɗon drame mo sikkoli Amadou Ba oɗon scandale fond covid 19 hydrocarbure Amadou Ba nene ɗiɗon frongaji kala kono kay ganda ɓe koliti mais ko tampere monde kono de ha joni oɗon gorko ala tigi bureau tawte ko to ganda tigi to palais kon ton tigi woni ɗo woni kanko Amadou Ba beele de jayden koɓe enquête mbi ko oɗon gorko biteɗo Abdoulaye Cissé o wi ko gonka Amadou Ba ene wayno noon hollani efficacité walla mbiyen hollani mbawka Amadou Ba so hullude tawni sirgini walla mbiyen wa yaltinde ɓesgu Sénégal e ɗon caɗele no guddirten Aïssa Ndiaye he wiide Aissata Ndiaye wiyanno ko guddirten ko jeyde stade Kairé wonata damal wadde Kairé woni damal natal makko kanko Sadio Mané au lieu de la pulga e wondude Kylian Mbappé e ko yoyti tigi den potite Ligue des Champions walla mbiyana e ko yoyti oɗon FIFA the best ene wayno Sadio Mané tawa ko oɗon dernier mondial beele di mo wat rivaliser Messi e oɗon Kylian Mbappé e to yowti oɗon FIFA the best ɗum noon ko namdal kono de man keb jabulle so hajiɗo Allah bandira musibite de gasi ala ɗum ɗo ko bin gadda on non ko sifa kele jaydande kele gadane yogay jaydeji leydi Sénégal oɗo subaka to karallagal to wonno to Mansour Sow hufno haalirde ko Moussa Niata tawte ɓe ndere bo leydi yo jam ñallu juma mubarak KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma